aɗo jokkowo en ɗam ko lacciri so laaldaka sarƴiɗa laaldade lacciri ɓuri ñamde caƴƴiri woni laalo en ɗam ko yurmade gueɗo mum sa dañƴo ndende woto ɗawmo heƴnumo woto wi ko an jeeyi ko allahu jeeyi fo koye ma o sabbini sa worɗo faccir jikkuji annabi hawnaki moƴƴa hay bonde nafata woto ɓawlu ɓergal woto niɓɓu gueecal woto wi ko an ɓuuri ko nelaɗo ɓuuri foof ene heƴna windere yo Allah uddin nder ɓerɗe feññina ha ɓeyda jiɗgol gam jarde gueɗo mum biyeteɗo Hammadou ñande terɗe jangti sirruji jomum ala to jorta so wona to Hammadou almudu moƴƴin gamela gacca woto heppu dareɗa sa jofno gotal woto wi mi andi a ruttu wittoy de defte limta fannuji ganda serani namnal ma jalgu mu ar taw mijo waɗata ganum ma arata yakare tasata Seydina Muhammad Qur'ana feñiri korsama gam seedade teddule dokke ma koye nuru takɗoma iwruma gam gollirde diine Muhammada an Allah seniri diine mum an Allah yajniri dokke mum an Allah teddini towni ɗum dow toɓe fof woni Ahmada nelaɗo Allah an woni cuɓanaɗo keeci labkede ranga mum o yilana e kala wirgallu malu ɓuura siyu wirgallu hattane manggu moƴƴere jottiɗa koye jurum malal seedima ɗum rasulallahi wirgallu jipporgal ɗo jooma teddugal peewala yi ɗum Muhammadil Mustafa sallallahu alaihi wasallam ƴiwole duule hendu ɓulle boyle bere jarkaje balke e ngaada fofu ɗali ɓuura siyu min de mi jarat nelaɗo min de mi haalat nelaɗo hami heɓta yalu daɗa danda jango ko kanko tan rasulallahi kono wona noon say Umar wi ko ala innahu zillun wa lahbun wa manahalu li kullil baraya la anila haqqiyahu kono wona noon kadi alhaji Mansour wimbo wi ko waddaw hatul uzma yuzallu bi zillihi yamunnu bila malnin wa yanfil masiya wal muntaha majjan wa faqran wa sudadan wal murtaja yawman yashibu nawasiya wa awwalu man labba ala subi rabbikum yarruhu war rahman kana munadiyan wa qad